assalamu alaikum musibe tedube hediɓe assalamu alaikum bandiraɓe fuutankoɓe en garti hande kadi e sixieme jour men hande ɓuuri centude hande koye julde korka enen gone alerte nogas en nayi lewru mai hirande ujunaji ɗi nogas ɗo e agñam tulel thialle tv musibe tedduɓe heeɗiɓe ko joni daron holno yimɓe keeɓi fummude toon to galle ceerno Abdoul Manaf ka ko joni ko daron fummude galle ngal min garta e moɗon أنت عند الحب ري أنت هاد وصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيبي e musibe tedduɓe heeɗiɓe ko onon jiiri gite mon caggal nde yimɓe fummi ha fari en jaɓani toon to galle ceerno Abdoul Manaf ka ko toon duwa o waɗiya e bandiraɓe ene wonde ballodiral almuɓe meɗen e ballodiral kadi ceerno Ablaye Kanna kanko e groupe makko ɓe keeɓino toɓɓiɓe toon daaɗe baɗɗe fayida machallah joni ko keɗoɗen ɓe gatten hen onga ka nasiɗo dini anga kasira alina ala leti sando dini juma jama haju ciernam alhaji ka nangi dini anga kasira alina ala leti sando dini juma jama haju ciernam alhaji ka nangi dini anga kasira alina ala leti sando dini ka mojo ka jindo mojo me kumni do sai babi dini amna kasira adida ala lezi sando dini ka mojo ka jindo mojo be kuni do sai babi dini amna kasira adida ala lezi sando dini nau zikro nau yidi annabi tampo be ngam yobi dini amna kasira adida ala lezi sando dini nau zikro nau yidi annabi tampo be ngam lewdi dini amna kasira hamdan kasiran adida ala nabi sallallahi e musibe tedduɓe heeɗiɓe en duttoto kadi e jarnaɓe hilfaɓe dine meɗen gadoɓen kadi ilma juma men ceerno Idrissa o kadi kañumne duwimo ɗo gila lewru korto ɗu dari duwima duwuji baɗi fayida en dettat kadi jarnaɗemo jarnaɗe kadi seereɓe men hono ceerno Hammadi Tourna nonne ceerno Alassane Ka o wi jom jur makko on diman heptino jango sowtete tawi ko yallah haaji onon foron tegniraɗum oɗon dolfiniraɗum oɗon ñagan kadi duwaw faati ay salatul fat ceerno Abdoul Manaf ka mo jettiɗen joni e duwuji men mo keɗiɗen toon joni e ruttade kadi e ceerno Ibrahima Ba toon to agñam ballanaɓe e ceerno Ibrahima Kane ɗo e agñam yeroyaɓe e ballodiral ceerno meɗen ceerno Demba Oumar Kane e musidɓe tedduɓe heeɗifaɓeɓe kala e dendagal almuɓe men kala ɓe calminama ɓe juurama ɓe gata min Diallo ɗo e agñam yeroyaɓe kadi o ruttano en kadi e julde hande nde kadi wooda ko yewruɗo e musidɓe kadi mi calmitima min juurima en calmi dendagal hetiyankoɓe kala tokono ndiren audou billahi min cheitani rajim bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala seydi lmursalin wa ala anno adno so tawi a miijim ko gasat haala ma wonka waɗay ma wonka yiyani nde wonno noon ngadɗo ko mbiɗen ko wallahu وقد يدبر المرء يدبر والله يقدر نبدا فيها جاتم تجربه فيها ولا بون
ay ta fewji huune fe waani ko Allah wudire ma ya golle mom o anda anda woni kala non ngal o waati ko do faare ma nyaba tan ko ni Allah wadi ma fewa woni kala kala nyaabi ji Allah wadi ni fewa ko te o golle ko fe waani non o to fele woni fele go nyaago ndem Allah handi Allah hokku mo djigi fewa nda wona nji won hen ko yimbe sikkaabe ko fewbe jiyaabe Allah tebbi kino kono tinaani en jika de yaro mashallah eden fere ko jamma ngelo mo ni wal ko den ngoni be Allah yonne subi den ngoni ke Allah yidi bo ni men fewon ngalo de le fewon de kala ko ka hora mashallah hayti ni wul ko mo wadda hen al mukir yefin chade le badan hen Allah mukke gar o ngelo mo teddu ngoni ngelo mo di e di mubarak alam de men jurde kork en jurde be do jam Allah yetne men do jam en bikkan yo Allah jabo en ko bakko ya no ken hawde o saha mo gum taw en tel taw rafi ngala en beedi bangal akko gadi kal e bangal bari e bangal gandeli fof en beedi to Allah hokki kede wuro mo hoore mum ne beedi en nokkuji famtirteji Allah di kanto en beedi be kala e dendangal almum men kala be calmina men duramen betana ma kambe fere men meden be kala en bi yo Allah jammo je Allah wadene jam ko du'a ko yo Allah jabo bandiraabe musibe ketti hedibe Allah jaramo jarama ko do e calle TV ha saha go inshallah en bettinima kadi nangube montage hono Abu Kanna pour andirede Abu Yaya kanko woni region saha en bettana ma saha go do sambe jami ngone jam